shekara 60 a Nasarawa ko na san barawon Nasarawa na san barayi to da yardan Allah kuma zai magani Allah kuma zai tanace ni ku su gabanni don Allah don annabi amanan Allah aka bamu kuma mu rike amanan Allah in ƴaƴana suna sata to mu kama su mu dadar da su shine alheri shine mutuncin mu shine jumuncin mu shine nasaran mu amma kana da barawo kana tare da barawo a gidanka ƴaƴanka kai kana boye su ba alheri ba bala'i da mashifa zai faɗi a gidanka insha Allah kowa ya saba ma kansa ruwan sanyi mu tashi mu gaskiya ni din nan inda kun gani a saye an tura barayi su kashe ni amma har yanzu ban mutu ba Allah bai yarda ba kuma zan faɗi gaskiya tsakanina da Allah na kai shekarun da zan yi gaskiya na kai shekarun da zan wuce tsoron mutuwa ko yau ko gobe ka zo ka ɗauke ni akan hanya mai kyau akan kuma ina gargaɗin mutane na kuma ina ma mutane na jawabi mai karfi da yardan Allah da izinin Allah wallahi tallahi na tabbatar maku duk mutumin da bai ɗauki wannan action ba to bala'i zai faɗi mashi maganan cin gonan mutane bala'i ne maganan fyaɗe bala'i ne maganan kinnabi bala'i ne to ƴaƴanmu mun san su kuma da yardan Allah za mu ɗauki mataki Najeriya gabaki ɗaya kuma za a yi maganin wannan abu ba wanda bai san barawon gidansa ba to mu yi kokari musu gabanni arɗawa wakilai duk mu ɗauka mataki akan wannan abu abin da ya haɗa mu a nan kenan za mu zaddada maku kusu gabanni shamomi na mai yatti Allah karkaninka yana sata ka je ka ɓoye shi karwanka yana sata ka je ka ɓoye shi kai babanka ma in yana sata kar ka ɓoye shi in masu cin haram to su rage cin haram ba za a iya hanawa ba amma su rage da su da yankin nafi duk daidai ne waɗanda suna kene a caji an beli su daina wallahi da su za a yi ba za a bar su ba duk wani arɗo ko wani caman na miyatti Allah ko na miyatti Allah ka tirbiri da ko kuma miyatti Allah kautal hore duk wanda aka same shi yana caji an beli yana kinnafi yana karɓan beli ɗan kinnafi to za mu haɗa da shi ba za a bar shi ba a zauna da shiri mu ɗaure wandunanmu da igiyar roba don ni din nan da kun gani ni wandon roba daidai da gindi kowa yake tofo ne wanda ya ga jiya ya ga yau kuma in gobe in Allah ya kai ma zan gan shi kila Allah samu gaskiya ala sai ne kan joto da ta wadu jawabu sedda e fulfulde ga mi adda darnde go e fulfulde fulbe ija shefu Usmanu dan Fodiyo shefu Usmanu dan Fodiyo be bi mo wi ndure ndebe jange na jande na jangol irgol jawbe fa jangol kay goddo jande dubi na jangol janga kay goddo bala'i yanata to alheri woni mashifa yanata to alheri woni ƴiƴan sefu Usmanu dan Fodiyo fullo fembiraɗo kosa mo jogo goɗɗo woni bindiga AK47 to wallahi konduɗa min ɓuri AK47 ba kimmo min gaɗi honɗum kap to bala'i yananaymo to on giya ɗum fewre wallahi min senda goro ɗo to solli gonɗi ɗo kap se to ƴali leydi ndi se to ƴali gari ndi to min kocci alkawal hakkude amin e Allah ba kim bala'i ɗum ɓiɓɓe fulɓe gaɗata ɓe jatira gaɗa to on alay gan Allah on alay gan shaiɗan mo alay gan Allah alay gan shaiɗan dasa a woya ɓuri daseɗa a woya bogolum boɗɗum ɓuri boɗɗum bogolum gaɗana hoore maɗa ɓuri gaɗaneɗa to ɗum ɓaddake wallahi nder kashi uku kasije tati ko en giɗi ko en gayi e keɓayo to na en jati gaɗa to na en gaɗu gonga ɓiɗɗo maɗa yetta o wujjoya warta sooda machine a bincikakimo tomo heɓi guel na a gujjo a ɗume an baba a gujjo ay ma ko deydey ko ɗum waɗanimo yakamata ɗum waɗanma ɗum mo soodoy ansen ga dubu 60 tomo heɓi ɗe o soora e nagge mako a ƴamaymo tomo heɓi ansen ɗum noon ɗum aleri won noon fullo fembiraɗo kosan
hoccata adday sonta adday waɗa ka fiigo nayi to bala'i ɗum joni addaji ɗen kooti dow muɗum koɗe kotayi on ƴettiroma hasa adamu ɗum fiyaɗo joni kay mi wutade Allah jaɓɓiñanmi tiroma hasa adamu min won ɗon mi ñamata haram mi hawtatake kuma mi haɗata ɗum waɗa mi waɗata kuma ɗum waɗa ñaamo fu reedu muɗum ñamani kowa hoccima sifa kowa jañi hallugue wuuro muɗum hortange kowa waɗi alheri kuma yiye alheri ta waɗi alheri fu baru gaɗa kuɓoroɗaɗu gaɗa ko candu yeeso ɓiɓɓe fulɓe enen hembiraɓe kosam ƴiƴan sefu ousmane ɗan fodiyo Allah waddere e ko watta joni hir e majum fulfulde waɗi woje e majum waɗi yasin e majum fulfulde wi Allah ya isa ko ɓiɓɓe fulɓe gaɗata kanda ɗum waɗa addu'a baɗɗum dow munafikijo laamiɗo a reego bala ngwasu mo wi malome ana ba ku yi addu'a he ku cewa Allah rufa asiri Allah tona asiri dai Allah rufa ma munafiki asiri Allah tona ma munafiki asiri yo wai Allah sudda asiri to Allah sudda asiri Allah ma bida asiri dai to wallahi tallahi hande ɗo to mi dari e mi wodi ndungu 76 mi ɓeydayni to mi heɓi to mi heɓai ma ɗum waɗi to mi yaɓata ɗum yaaɓi ɗum to mi yahata ɗum mi yehi ɗum Allah waɗa mi maya nder imani am amin ciroma ha adamu mi waɗi shekara ɗaya shekara 9 ndi hande wala ɓe rendi jango to gol gotel na mi lonigel amma ɗo wallahi mi tabbitina on ɗo to jooɗiɗen kusan mi ɓornayi e gaba go joni to sutuɗa ɗum Allah ɗum mi waddante e nde julde kam mi waddana sutuɗa 10 alu ko woni ɗo nder akwatiji ko to e min muɗa joni ɗum lisede nden noon na mi lonigel mi natta gadiri mi natta mi yara ndiyam to masallasire mi natta mi fukko mi jiyi ɗum ɗo talawsi ɗum ɗon wallahi mi ñama e haram ko way andi mi nangi nayi daga adama ɗum wari mutum 4 mi nangi nayi ɗi toto ɗi gartiroya ɗum waari kaki nayi ɗum waɗaniyam gojja ɓiɓe ngala iko majum kuma naira 50 wonde ɗiɓam mi widodiɓe majum ɗum nawgal heeri mi hokkama mi soodi nayi million ɗaya mi soodi naggi 21 ɗum turoye wuyɓe gara turoye tomi tokkiɗi ɗum fiɗayam mi tokkiɗi daga min sey gajero wonde ko suwoy tan mi waɗayi e mi tarti noon ɗum mi tokkiɗi ɓe mi fandi Allah e iko mum turoye malaika e rama haski wuri ɗum se ɓe jiiɗi ladde nde fu nayi ɓe dogi ɓe aliɗi ko way andi hawre mba se waɗama ɗum wuli gure amma ƴamon nano wuro a waɗnama hide ngo nangayi haram wala to mango mi yerta halam mi ɓornata ko haram Allah karake am halal mi ñamata gaɗuɗo shekara 9 ndi hande wala ɓe rendi jango Allah e iko muɗum mama may ɗan kwali han heɓi sugabanci wari toriyam mi waɗana ɗum addu'a mi waɗi addu'a Allah jaabi mo wari mo yariyam makka daga ñande ko mi yehi makka mi arti joni har joni alheri mi yiyata to bala'i mi raɓitayno ɗum waɗay to pashi mi waɗayno ɗum waɗay gonɗo naira 50 waddana kaki 4 to jawo no waɗata wallahi mi widodiɓe maji min ɗo to jiiɗo mi dari amma rammi hande har joni emi huuda e moɗon iri ko onon fulɓe mbiyata on puccu nder beyi to fusanga har joni ga somayi kuma emi tabbitinana wallahi tallahi emin tabbitinana on to on jaɓu ɗum sendana on goro onon sukaɓe ɓe kinnafi e ɓe pasida makami konduɗe amin to min mbi on wallahi ɗe ɓuuri AK 47 AK 47 ɗum wonno ko ɗan kanjum o jogi to mi kammi ɗum fota ɗum warday en fuɗo no waɗi fu wonɗaɗay amma konduɗe to johuɗa ka a yaada e majum balayi to mbaɗɗa fu a yaada e balayi tornde Allah na uwa fulaku na uwa fulfulde nde kande rimi en kombol ngol kanko ɗum tawi daga jamani iyayede kakani amma min kombi se woɓɓe sukaɓe mbi ɗum fewre dotti o kaari sokora ngara mbiyame ay ko ɗuɗe mumɓe ɓuuri eke foti jami to wallahi se ko ɗum wari mutum 10 shida yeeso geegu ɓe kocci beyille eke ɗum mutum 6 mota yehi harkiɓe to geegu ƴame nano minon jeeyi kombi geegu
ɓe jeeye so geegum ɓe gaɗa kinnafi ɗum wari 15 gaɗa hen lissafi ɓe kooti gaɗa geegum ɓe sarmode ene ɗum wari mutum 5 mutum nawa kenan eke waray ɗum non ɗum na ɓe giya ɓe daɗino to nasara e gonɗo bincike ko ɗum waɗi to nasara e gon bincike ko ɗum waɗi to gara ku e mi e wongel dottirgel ɓe wiyata wakili gaynagela minon goni komboɓe ɓe kuma wallahi tallahi enen fulɓe en kootu laawol Allah en kootu en tawa e dañoɓe meɗen gaɗa kinnafi en tawa e dañoɓe meɗen dura guese gesa kan ɗon an Allah mo maysi kanka mo maysi jaa bukka nayi ma jatira tigga sawdu daroɗa to bala'i yanani neɗɗo joni ndare yolɓe sontata addaji e piya nayyi to joni to si tesi aydi jangi ɓe fiyete addaji ɗen to onon inniran kuma mi waɗa noon gargadi kaɓɓo ñirigol kaɓɓo ɗon ala haɓɓugo ñiri te gaɗon ñiri nder leyɗe kaɓɓo mbiyo way ɗum alheri wallahi ɗum bala'i kanjum waɗi sukaɓe to ñamayndi no garton on tartayɗi ko to noon tarti to koɗo reɓe haaɓe to ladde on tartaɓe nan balayi nan masifa wallahi en gaɗu jada baya kuma en gaɗu gonga Allah kuma e gaɗamo gonga wallahi to ndaari iri masara ɗum mi natti to mi wi lintana on emi heɓa nasara wallahi wala goɗɗum banda gonga ɓe pasi taɓɓake min tan Allah wurtinto mota nga mi dillidi e ceedoya wundo mi foɗi ni mi dilli mi gangari mi waɗi ka yaadu wane wirnake mi wala layandu koboa Allah turo e malaika rama burtiniyam bincike nano to ɗum na on alheri da mi waɗano ɓiya bala'i yananta yan to wallahi en gaɗu mayda hankali en jatir gaɗa en duru ndemen jange gaɗe sukaɓe moɗo e jande minon ka joni ka turaya kay ɓango joni wari kay min gatto ombo ɗum ɓadake to amma gam Allah wallahi en kungonga gen alheri hande ko kosan na ew meɗen wala jawdi ɗuuɗi gaɗa leydi amma imani wala kuma wodata wala modiɓe ɗuuɗi gaɗa leydi Allah jarake albarka ɗum ali yewa modiɓe ɓen tema sifuji iri modiɓe hikka ndaare ko waɗi to leydi duniya gaba goo to tarbiya ɗum modiɓe mbiyayno onon modiɓe malam to tarbiya moɗo num hikka on ali jumma aji jowe ɗiɗi jowe tati Allah haɗi on de on gañi lawol Allah on kuli lawol neɗɗo on tokki lawol tagaɗo on ali lawol Allah to bala'i dole yananayi maydu e imani maɗa mbareɗa e imani maɗa corona baro ɗum Allah waddoyi to umma sifaji meɗen natton bo a wayran woodi e ndi natta ngay ka e ndi taggo e hoore a waɗi jungo ndi feƴƴete non ko law noon to saabu e majum ciroma Hasan Adamu e waɗa gargaɗi e babban murya e masayi an ɗum dottijo baaba hande min komi hokka no ɗum wiyta igwa mi wawata goɗɗum e manga mi raɓɓita seede mi waɗaɗe koye mi yadata e maje lahira to non onon ɓe matasa en gaɗe jaada baya wallahi tallahi onon arɗuɓe leydi ndi wallahi ale haɓugo dow beeli suka to nangama ɗum yaɗu waɗa ka durwudugo e dow beeli ko min jaɓatamo na a jaɓaymo a jaɓay jawdi mako dey nan bala'i kammiɗa ɗo num tamo min nami ɓe mi yetti Allah e kawtal hoore kine ɗum waɗata caji am beeli jaɓa 50 gara mbiya ɗan sanda mi jaɓi 10,000 bala'i ɗum noon ɗum suuɗuɗa bala'i kono kanko ɗum waɗata to Allah waddere e majum hiri e majum ñamowo ɗum Allah ɗinanake ɗum daga duniya kuma har lahira assalamu aleykum